Babu 3, darsu 1, ka Asmawiya. Fara'idul wudu'i, no yewta en fii farillaaji salligi ɗin, wa sunanihi, e sunnaaji salligi ɗin, wa fada'ilihi, e ɓure salligi ɗin. Haray non, musiɓɓe julɓe, juuloowo mo senndindira ɗii farillaaji e sunnaaji salligi e ɓure salligi, haray salligi makko on ko karahan sellirta, musiɓɓe julɓe. Si salligi le sellaali, julde nden sellataa. Fa amma fara'idul wudu'i, amma farillaaji salligi ɗin, fa sab'atun, ko ɗi jeɗɗi. Jentoɗen ɗi, wondude e maanditagol ɗi, bal wondude e hunjagol ɗi. Anniyatu, ko anndiyagol, inda ghaslil wajhi, saanga on tigi lootata yeeso ngon. Kamɓe ko ɓe inni, si on tigi sooɗike, wuyɓike, sorkindike haa gayni hewti ka lootugol yeeso, ko ɗon o anniyotoo. Kono non, inda jumhurul ulama, on tigi ila ka ɓanni ɗon ndiyan salligi ɗan o anniyotoo. Ɗiɗi on, wa ghaslul wajhi, lootugol yeeso ngon, wa ghaslul yadayni, lootugol juuɗe, ilal mirfaqayni, haa ka coɓɓuli, wa mashu, e maskugol, jami'i ra'si, denndaangal hoore nden, wa ghaslu rijlayni, lootugol koyɗe ɗen ɗiɗi, ilal ka'bayni, haa ka kolɓuli. Wal fawru, e heñagol, hara waɗaali laasi laasi e muɗum, watta dalik, e yirgugol haa laaɓa, hara na hoynugol tun tuundi ndin itta. Fa haadihi sab'atun, ɗii ɗoo jeeɗiɗi, ko ɗii ɗoo woni farillaaji salligi ɗin. On faami? Lakin ko woni, yajibu alayka, no waɗɗii e hoore ma, an hellifaaɗo on ɗo jentaade on, fi ghasli wajhika, e nder lootugol yeeso maa ngo, an tukhallila, nde jagotoɗaa, sha'ra lihiyatika, leeɓi waare nden, si tawi ɗa mari waare. Ɗum non ko wonande accoowo waare, wonaa wonande ŋaañooɓe waare muɗum nden haa wokkude mum nde waawa ɓeyngu mum, wonaa ɓen ɗon wi'a. Woya jago leeɓi waare ma nde. Anndi ɗo ko deftere madhab Imaamu Maliki wonɗen e wi enen ko e Malikiya. A hiɓe yewti fii jagagol waare nde. In kana, si laatike, sha'ru lihiya, leeɓi waare nde, khafifan, ko newiinde, bi maana wano waare am min Abdullahi Kala ɗo, hawru ɗum ni. Haray tazharu, hara hino feeñi, hara hino yaltiti, albasharatu, ɓanndu ndun, hara ɗa soti guril wokkude ndi. Waray nden ɗon waare hino waɗɗi on tigi jagagol nde ka salligi tahtahu, ley mayre, hara ɓanndu ndun hino yaltiti e ley mayre. Wa in kana, si laatike, kathifan, ko sukkunde wano ba'e njane, fala yajibu, haray waɗɗaaki, alayka, e dow ma, takhliluha, jagagol nde si tawi ka salligi. Wa kadhalika, kono ni kadi yajibu, waɗɗori, alayka, e maɗa, fi ghasli yadayka, ka lootugol juuɗe ma, an tukhallila, nde feccata, ɓisa, asabi'aka, kolli maɗa ɗin, alal mashhuri, e dow ko lolli kon, kolli juuɗe ɗin. Ko wano non ka koyɗe kadi. Wa amma sunanul wudu, amma sunnaaji salligi ɗin, ɓe inni fa thamaniyatun, ko ɗi jeetati. Ɗo kadi jentoɗen ɗi moƴƴa wondude e hunjagol ɗi. Goo on, ghaslul yadayni, ko lootugol juuɗe ɗiɗi, awwalan, ko aditii kon taho, ilal ku'ayni, haa ka kolɓule, ko ɗum woni sooɗagol laabi tati. Wal madmadatu, e wuyɓagol, wal istinshaqu, e sorkindagol, wal istinthar, e ñittitagol. O yiɗo no, woɓɓe goo wuyɓoto haa gayna, yilto pece pece no ndiyan ɗan kadi ka hunduko, laabi tati. Anndi ɓee ɗoo haray wuyɓike laabi nayi, ɗum le ko tati tati wi'a. Ko en anndu ko wi'etee sorkindagol wonaa waɗugol ɗan ka hunduko ni hu. Na ɗum ɗon faandaa sorkindagol. Sorkindagol ko pooɗugol ɗon ngal ka kinal. Ko ɗum woni sorkindagol. Ñittitagol ko fiifagol ɗan yaltintina. Kono non ɓay tun wonaa vidéo ko ɗum haɗata yi'on. Kono on faami explication an on. Wa huwa, ɗum ko wi'etee sorkindagol e ñittitagol, jadbul ma'i, ko pooɗirgol ndiyan ɗan, minal anfi, ka kinal, pooɗa ɗan ɗan yaha. Wa ruddu mashi ra'si, e ruttugol mashi ra'si, maskugol hoore nden. Ɗum ko sunna. Anndi maskugol aller on haa ka hoƴƴudu ko farilla. Retour on haa ka tiinde ko sunna. Wa mashul udhunayni, e maskugol noppi ɗin ɗiɗi, zahiri ma ko feeñi kon e majji, wa batini ma e ko suuɗi ko e majji, o bi maana nder e ɓaawo. Wa tajdidul ma'i lahuma, e heyɗintinangol ɗi ndiyan ɗan. Toujours ka madhab Imam Maliki, kamɓe ɓe existi ƴettitangol noppi ɗin ndiyan, kono no luutondiri e ka defte hadise to. Toujours kala ka mi wi no luutondiri, on adda, on ƴetta numéro téléphone ji ɗin. Ka Areba ko 664 60 53 09, même numéro e réseau ji ɗiɗi ɗin fof. Wa tartibu, e rewnindirgol fara'idihi, farillaaji muɗum ɗin. Wa amma fadailuhu, amma ɓure salligi ɗen, fa sab'atun, ɗen ko ɗe jeeɗiɗi, wano farillaaji ɗin woniri non jeeɗiɗi. At-tasmiyatu, ko wi'ugol bismillahi ka fuɗɗagol. Wal mawdi'u tahiru, e wonugol e nokkuure laaɓunde, ranna si ndiyan ɗan cewtitike yanti e ma ta ko soɓe. Wa qillatul ma'i, e fanɗingol ndiyan ɗan, hara wonaa buuƴugol poco pacanno, bila haddin, ko aldaa non e eɓɓugol i ko aldaa wi'ugol ko beetuyo ɗan fotu ni. Ko ya fanɗin tun haa hawra. Wa wad'ul ina'i, joɗɗinirgol miran hunkun, alal yamini, ka senngo ñaamo, in kana, si ko laatike, maftuhan, ko udditii kun. Si tawi ko satalde fermi ɗum, anndi ɗum ɗon ka nano wonirta, ɓaa ko ngon ɗon jogoto yuppa e junngo ñaamo ngon. Wal ghaslatu saniyatu, e lootande ɗimmere nden, wa salisatu, e tammere nden, e ka yeeso, ka juuɗe. Ida aw'aba bil ula, si on tigi lootino aranere nden. En faami ka? Bi maana ko woni aw'aba ko si o huuɓintini, si tawi woni lootande aranere nden ɓuɓɓinno junngo ngon fow, ma yeeso ngon fow, haray ɗon lootande ɗimmere nden e tammere nden ko ɓure. Si wonaa ɗum, si tawi no heddino baadun kum ɓuuɓaano ka lootande aranere, haray lootande ɗimmere nden e tammere nden, haray ɗon fow muɗum kaka farillaaji jeyaa, parce que ko bee ngo ɓuuɓa. Ko ɗum woni ida aw'aba, si huuɓutuno bil ula ka lootande aranere. Wal badu e fuɗɗorgol bi muqaddami ra'si ardiindi hoore ndin ka maskugol. Wassiwaaki e gosagol. Wallahu a'lamu, ko Allah tabaraka wa ta'ala on woni ko anndi, musiɓɓe julɓe. Haray ko ɗo dambugal ngal kal gasi. Wallahu a'la wa a'lamu.